Assalamu alaikum Nigeria, mi wari Abuja ngam barka mo meɗen. Lamiɗo Fulɓe Alaji Bello Bodejo. Jama'aje wonɓe lesdi Nigeria, mi wari Abuja barka Lamiɗo Fulɓe. Jamaje hande ayye belɗum min general Gimawa Fulɓe Africa, mi wari Abuja capital Nigeria. Goɗɗo tilimɗo ƴewniyam mi notike, nde mi wari a yeeso maɗa baba Alaji Abdullahi Bello Bodejo. Africa nde nani miɗo wara, ko moye fuɗon nelayam ha maɗa. Nde mi wari ha mi yettina alkawal, ɓe mbiyam mi yettirama juuɗe ɗiɗi. Baba Allah ɓesdu sappungo, nde a latti kajanowo Fulaku. Yettore maɗa timmata, Bello Bodejo baba mai daraja. Fulɓe Africa gettima be do'ama, aɗo tora Allah accu lawol Fulɓe.